Kandinayi woni ɗo e Dakar lamorde Sénégal. Amadou Barouba. Rogere men ɗimere nde koɗo men hannde ko Hashim Boubakary wittowo e banggue dawro en yewtade e ngal kawrital waɗugal hankito France horeɓe leydi ndi no e kawrital kamɓe ambassadeur mabɓe imminaɓe e nder leyɗele aduna on fof koye nde jonde diplomatie France hollete golle ɗeɓe hani waɗude gam tabitingol ɓamtare leydi mabɓe e banggue diplomatie ko winda e jaydeji ɗi no wowirini ko Rama Diallo jareten hen Rama mi salminima Amadou Ba ko ɓuuri hen tengtude e kibaruji jaydeji ɗi en kalan haala ngal luuran hakkude France e Niger kenga kongi horejo leydi France nanama e o alhaali o wiyete ko Emmanuel Macron ma en gartu hen tedduɓe e jantore men mawde hannde Mauritanie paɗen gila darorde lewru ndu gonɗen hoɗɓe e sare Nouakchott ina gondi e ngakkere ndiyam jareteɗam horeɓe laamu Mauritanie kolliti ngol taƴugol ndiyam ina jotodiri e toɓoli dolnuɗi baɗɗi e lewru jeeɗaɗi ɓuuru joni ko kabaaruuji coftal balli. Rama Diallo mi salminima Amadou Barouba a fini a softi mi salmini heeɗiɓe fawɗi bisimilla e fandu basket na mbiyen foko ceŋerel diɗɗe Afrique lolli hanki noon e kawre kenga Soudan du Sud holli ɗum wonno Chine bawɗe dow capanɗe jeetate jeenayyi faade capanɗe jeegom e jeenayyi ɗum wonno ko tawa serti hakkude ɗe ɗo diɗe ɗiɗi kippuji Afrique hinangue kamɓe ndu keeda caggal e fijoji ɗi Cap Vert hawi Venezuela e kawral ngam ɓe tawra Côte d'Ivoire kañum jaaloken Iran fonde capanɗe jeɗɗe dow capanɗe jeegom e jeenayyi Amadou Barouba. Rama Diallo hande kadi fijo ngo jokkan baro kibaruji donc fati e Afrique kippuji goɗɗi ana tawe e kawre hande Égypte etoto Mexique e subaka mo kaleten Angola e République dominicaine kamɓe ndu ko fiɗɗoɓe e on saaha fédération Mali suɓoto ekkitowo diɗɗal mumen hande wonata Mamoudou Touré tawanoɗo e nde ɗo dalde no ɗaɓɓito horeya ko kippu Mali ka imo o tawa joni e suudu kaso gila jeenayyi lewru ndu gonɗen saabu tuumi jammu kalisi fonde milliariji 17 ko tuumidano e hoorejo kinɗo suudu député en Mali gila hitande ujunayyi ɗiɗi 14 walde hitande ujunayyi ɗiɗi no gahi o wakkati imo wonay e fanden ɗaɓɓude nde ɗo dande ko waɗete toon hande Amadou Barouba caggal to Mali to Espagne Luis Rubiales fawama tefore saria non fa joni alhaali tuume dow hoorejo fedde fiɗa ballon Espagne ana ɓeydi tiiɗude caggal o musinno hunduko Jennifer Hermoso oɗo wakkati welo keɓal maɓɓe kuppu caggal o sali accude golle fiɗoɓe diɗal ngal ɗo ana e mutere gilla nden gollanoɓe ngal ɗo diɗal kamɓen joppi golle saabu alhaali on so wona ekkitongal to diɗal goɗɗo fu heddake hoore maggal joni cuɓiɗo fa hande ndu wondinde hoore ɗon diɗal ngal ɗon fedde ne mbiyeten Rubial ana sini kam fa joni o accata nde dande fedde Espagne nden jaati holli joni ana jokkintini ko fanden FIFA hoyni darnude o e golle e tafon fate fore waɗe a jarama no fewi Rama Diallo en jettimo dinguiral rewɓe Minati Diallo tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde toɓɓere yewtere nde hande ana haala fi alhaali pelle rewɓe gonɗe e doori ndi hono ɗe cosira holko woni nafaɗe pelle fa yottade e gollidal majje e baale ɗe gadda e laamu holko woni yihande moɗon e toɓɓere nde dokke miijo mon e tonggode amen WhatsApp kowal 229 capanɗe jeɗɗi e jeegon temedde jeegom capanɗe nayyi e nayyi 12 capanɗe jeɗɗi e nayyi koɗɗo men hande o wiyete ko Hashim Boubakary wittowo e banggue dawro en yewtat e ngal kawrital waɗugal hanki to France horeɓe leydi ndi no e kawrital kamɓe ambassadeur mabɓe imminaɓe e nder leydi ladunaɗe ɗen fof ko e nde jonde diplomate ɓe France hollete golle ɗe ɓe hani waɗude gam tabitingol ɓamtare leydi mabɓe e banggue diplomatie o yewtidi e Ibrahima Timbiba keɗoɗen ɓe Hashim Boubakary mi salminima a salminama monsieur Timbiba hankin hoorejo leydi France e ambassadeur ɓenti leydi joɗiɓe e leyɗe adunaru ndun fof nden jonde ko yewtugol ko laawol hongol France ƴettata ko fati e diplomatie e nder nde hitande wonde arde ɗo yewti en alhaali diplomatie France no fewdori hande monsieur Timbiba ko président France on o mofti ambassadeur en wonɓe yaasi lesdi France kamɓe men her wakkatiji jotta duniyaru ndunduɗon
ha nder wakkatiji kesi kure kesi économie kesi ɗin ɗi kawti balle cali toon ha Afrique du Sud e ko waɗino bo ha nder Sahel probléme coup d'état ji ɗuuɗi himɓe bo ɗon daara ko laarani o ngaygu politique France ha Afrique ɗo bo ɗum ɗon ɓesdo kanjum waɗi président France o hooti kalimawol ha o wolida be ko laarani ɓe ambassadeur en noy ɓe tammi lartago politique ji maɓɓe diplomatie ji maɓɓe ko laarani duuɓi garanɗi ko ɓe ngata her duniyaru e ha Afrique. Ko fati e leyɗe Afrique a yewti fimum kiwloji laamu walla liɓe laamu waɗi e nder leyɗe tati ganin ɗo ɗum ko Mali, Burkina Faso e Guinée watti ɗon kadi Niger ɗen ɓadade leyɗe nayyi si en ƴeewi en taway France andari ɗen liɓe laamu ha ɗe laati hande holko saabi darde France yo usto e nder leyɗe men Afrique e jotta ko gontiren ɗen ha lesdi Afrikaji ɗi kuddataji ɗin ɗi ngaɗi e lamɓe ɓe cottini ɓe e soje en ɓen ngari koci laamu en nda ɗum ha Mali ko watno e Burkina e Guinée e wanno bo jotta ha Niger fu kanjum man tan ɓe ɗo waɗata e kon ko himɓe ndaari jotta ko France wolwata fu himɓe ɗon daara ngam France ko mbiyeten e français deux poids deux mesures. Donc coup d'état wadno ha Tchad Emmanuel Macron on yehi o laɓɓitini coup d'état majum e jotta bo ɓe ngiɗi to ɗum yahanayi ɓe ngiɗi himɓe fu ngaya coup d'état ma e to ɗum yahanayima bo ɓe mbolwa ɗo man ɗo kanjum France warti haalawol gotol noon ngol wiyatake ha nder leydiji Afrique e ko ɗum haalawol ngol nel wiyatako to woodi coup d'état waɗi her ɗon to ɗum yahaniɓe ɓe mbolwata to yahanayiɓe bo ɓe mbolwata ɗo man ɗo kanjum turtinta population peuple Afrique ɓe ndaara yo France ɗo tampida nder politique mujum e ɗo man bo e diplomatie France et surtout politique étrangère France ha ko laarani lesɗe Afrique na ɗum politique hakkunde mawɓe man toon ɓe gatta politique ma a yewti ko fati e politique France e diplomatie a holli France ko kañum e hooreɓe leyɗe ɓurta gollitude ɓe gollitata e pelle société civile Emmanuel Macron haali ko fati e ɗum yo diplomatie France wondude e yimɓe alɗoɓe France yo wattu gollitude e société civile Afrique naaɓe ɗum waway awa ustude waway artirde cembe France e nder leyɗe Afrique to France sañjino ko laarani laawol diplomatie muɗum politique muɗum ha Afrique ko laarano ko lesɗe goɗɗe nganno kamɓe ɓe dokkanno bourseji ɓe ɗon dokka ɓiɓɓe leydi Afrique de ujuneje njaha janngano ha maɓɓe e jotta ha France visa warti probléme ba jotta Turquie ɗon hokka Chine ɗon hokka pays ji luttuɗo fu ɓe ɗon dokka ɗo man ɗo ɗon hokkita sembe diplomatie ji maɓɓe ha nder wuro man to ɓe jeeyi ɓe jangi ɓe garti ɓurna ɓukkoji man ɓurna jangoɓe toon garti bo ɗon dartiro hakkiloji maɓɓe man fu ko laarani yarta yeeso leydi her toon ɓe jeeyi ɓe jangi ko daareten ha France bo ɓe ɗo cattina heɓgo visa ji ko to ɓe mawɓeji man huwanɓe man to ngari ɗo huwa ɓe société civile ji ɓe entreprise ji amma ɓe dokka derke'en africain walla bo ko to ɓe dokkata e visa ji ɓe ngara ɓe ɓesda hakkunde université ji jamaji wonde ha France be ha Afrique ngam ha ɓiwan keɓa janga dartino kamɓe bo ɗum warta yo hakkiloji man keɓa canjindira kunde France e pays ji Sahel ɓe ɗon kuutina be société civile ji nder financement ji projet ji goɗɗi ko nda ɗum AFD ɗo waɗano ɗum e ɓurna fu AFD ɗo waɗa e ɗon noon no gaɗano be projet ji union européen ji goɗɗi lesɗe Afrique ji société civile be France accu France laara ɓesdita narral hakkunde société civile ji kamɓe ɓen ɓe gewta ɓe maɓɓe e paamana ɓe ko derke'en Afrique giɗi ko himɓe numata do siyasa maɓɓe ko himɓe numata do diplomatie ji maɓɓe ɗo man ɗo heɓan itina politique hakkunde derke'en Afrique be France man ko fati e ngaygu ngu politique français woni e heɓude e nder leyɗe men Afrique holko hani wonde darde diplomate francinaɓe ko fati e on alhaali to ha ɓe usta ngaygu France ha nder leyɗe Afrique e ko ɓe ngaɗa no derke'en Afrique gittito France si ɓe kawra be société civile en ko ɓe jange ɓiɓɓe e njaha janga ha France ɓe dokka ɓe visa ji la facilitation pour ɓe keɓa visa ji ɓe njaha ɓe janga toon ngam hande mi hoccan on sifawol gotol derkejo Afrique to ha yaha janga ɓaawo leydi o yahan o tefa visa ha France o heɓata to o yehi Turquie o warti hakkilo maako ɓurna fu o tammi yerdago société ji entreprise ji culture Turquie dow culture France ko waɗi ngam o heɓano visa ko o moftino fu foti hokkamo visa ɗo fu ɗum probléme man min kam ɗo man mi laarata
Hashim Boubakary mi yettima sanne a jarama mi jowtima. A jarama mi settindi ba. Hashim Boubakary wittowo e banggue e dawro kanko wonno koɗo men hannde. ko winda e jaydeji ɗi Hirama Diallo salmitama lawol gongol Jeune Afrique wi Sylvain Ité woni ɗaɗol luural hakkude France e Niger hannde. non baro kanko manaɗo haɓude e gaygo fade France ɗo Afrique Sylvain Ité hoore muɗum ana yeddi mu e konunkoɓe Niger yaltinde e jonde makko tawni to ñameto tawa ɓeɗo en ana ciini joni o yalta kanko jaati o wana miɗo salle ɓe laamiɓe ko dagiɓe hono ɗum ɗon en hoorejo France andini kenga hollude jingande o ambassadeur to Niger taweni peɗe yimɓe forba yeru M62 kamɓe ndu ana tirsini on yalta. Amadou Le Figaro wi Emmanuel Macron ana sini fiidude ɓe konunkoɓe e Niger hoore ɗum wonno etudirde ɓe e mu e heddude wakili muɗum e ndiɗo leydi dow doole so tawi laamiɗo France yamiri ambassadeur iɓe France jokka golle e sembinɗinde dande muɓen to leyɗe to tawa mo noddi du hono hooreɓe leyɗe Afrique hinnague nanga laamu lobbo ɓe miilo du hono so fanen ko heeɗiɓe so tawi CEDEAO yalti caggal Mohamed Bazoum e ngalɗo. Ramo Diallo le pays wi France waɗan kala ko wawi heɓude ko nafata muɗum ko nafata ɗum non ɗum ɗo windi jahinde le pays ɗum saabe hana miile France wasata wallirde CEDEAO kaki hippade Niger so ɗum ɗon tabiti jonnon ɗum ana hulɓini so tawi ɓe konunkoɓe Niger keɓi mballa koriji leydi muɓen jalade CEDEAO e ngal ɗo luural le pays wi e sengo wongo France ana wawi du naftorade ɓe lekkeji yoga hono ko miilete umminde fitina ɗo no fintinde rebel en Touareg naftorade ɓen saabu hoorejo nden ɗon fedde jaati fuɗɗi waɗude kongi caggal saminere laamu waɗi to Niger le pays wi hasodu taga ɗo luural hewta fa toon. France Info wi ambassadeur France heɓi jinganede non fedde UE holli jingande wakili France to ñame e o wakkati mo konunkoɓe liɓuɓe laamu ciini jalton on e goygol UE jogiiɗo kongol diplomatie mayre ana wi tan ana yii ɓeɗo muuya yeru gacce kese faade France e wasude hoytinde kaldan UE jaati jaɓay hono andude ɓeɗo konunkoɓe to Niger caggande ɓen jokkay e laawi laamu potal jaɓude laamu ɓe ngala dande e darja firtude golle hakkunde Niger e ɗeɗo leyɗe janane. Le Monde wi ko laati fu Emmanuel Macron andini France dahuranta Afrique jonnon ɓe jaɓata jaytude ɗo Afrique fa tukkita to Sahel to samminere laamu nandi hano ñaw rabto hande Amadou Barouba. A jarama no feewi Rama Diallo en jettimo en jarnimo e ko winda e jaydeji ɗi. Amadou Barouba. tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde ko ɓuuri tengtude e kabaruji ɗi e oɗo subaka talata ha joni e alhaali e nder ko winda ko walla mbiyen e nder kabaruji ɗi ma en gartu hen en garti e ko ganduɗa kañum woni koɗo men hannde ko Hashim Boubacar wittowo e banggue dawro tedduɓe en garat joni joni e jokkude e ko heddi ko. gila darorde lewru jettete ɓuuru hoɗɓe e saare Nouakchott ina gondi e ngakkere ndiyam jareteɗam nder galleji mumen hohoɓe laamu Mauritanie ko liti ngol taƴugol ndiyam ina jotodiri e toɓoli dolnuɗi balɗi baɗɗi e lewru jettete ɓuuru caabiɗe ndiyam maayo Sénégal ɓakko jinde ha satti siwtude keɗoɗen jantore Oumar Elas Thiam. gonɗen koye leegal Arafat tumbere lamorgo Nouakchott ko cente yimɓe jogiiɓe bidoŋaji siwuji panuji gam yiiloyade ndiyam jareteɗam. Ibrahima Dieng ñalli ko sorade e lamorgo ngo o ɗeɓani ni hawrude e saretaji bamɗi yeeyoɓe ndiyam. sa fini suba a wawa wasde jogade ndiyam il faut ƴewa ndiyam ko culmorɗa walla kam ko ɓufterɗa ndeɓi hamna seeɗa kuppiraji ndiyam subaka ɗi ko diraji seeɗa tan coyniɗen beefego yimɓe waɗɓe gorol gam ƴogde ndiyam. coggu barille ndiyam ɓeydima Ibrahima ala feere wonde so wona sodde.
a yahtanade to dañƴa ndiyam fof to Allah hokkuma fof ɗon kadi nangara. Samba Aw ko joom saret mbabba jeeyowo ndiyam o tengtini hay kamɓe ne ɓe jii ndeɗo tampere ɗo leydi ma so goni koɓe jeeyowo ndiyam min tampini feega ɓa sa umme kattiri wa dañi hay wayata goto kadi yimɓe kadi tampi guilay umureɓe ha pekka ha tati donka dañi ndiyam tourno taw ko haalde gongam yimɓe tampi no feewi kay min ko amin yiyam ndeɓe min ji tampere nde wona neɗɗo fof noon wawi sodde barigal ndiyam ngati coggu muɗum ɓeydima guila ndiyam ngakki e lamorgo ngo. Halimatu Gise tengtini doole potani joom bamɗi ɗi ne kañumen ne sawi ɗumen yo jeeye pawa hen prix ji ɗi ganda barigal 1500 barigal 1200 barigal ko way noon tawre kadi doole potani ene hamni noon ne hamni hawri kadi koye nguleki. coggu ndiyam kala e ɓeydade e wiide Samba barilli ndiyam waɗete ko jiro. min ɓeydi min jeeya bagal uñat temedde 5 saabu ɗum min ɗeɓata dañini bo so min gaddi min jeeya bagal uñat temedde 5 no foti kewɗon sodirde barigal 50 barigal gotal 50 jeyron ɗum uñat temedde ha uñat ko jiro kay ko jiro sa addi tan kay ɗon soode ko non weeɓani. ndiyam woni gurdam so ndiyam ala galle fewani ɗum ko biyol o debbo ɓesɗo koriɗo dañde ndiyam. caɗele ndiyam ɗe yettima min no fewi ɗe balɗe min gala ɗoygol min gala foftere min gala haydara saabu ndiyam kam so ala e galle fewani ndiyam jogui yimɓe saɗa juula koma ƴeewa ndiyam saɗa saggina ma ƴeewa ndiyam ɗum noon ɗum foof so ala e ndiyam e galle firti ko galle fewani. beele laamu ngu walliti on citernaji gaddoji ndiyam ala min jiyani ɗum kam min jiyani citernaji min jiyani min ñalla tan ko welnade bidonŋaji min jaaha min ƴeewoya saabu nden jaratno ko temedde 2 joni noon ɓe batti kadi hay barille ujunere kuppiraji juuri min tampi nguleki ɗum ɗe ƴini nguli ha maayi min ngala ndiyam min ngala ko min ɓuftiri min ngala ko min lawƴiri min ngala ko min guppiri. e wiide jagorgal diƴƴe lesdi Mauritanie ngakkere ndiyam ɗam hen banggue goto ina jokkodiri e toɓoli kewɗi ndiyam holko saabi ngakkere ndiyam hubtidini ɗo e Nouakchott goto e fannu yanki ndiyam gollotoɗo to jagurdu diƴƴe cuɓiɗo sudde inde muɗum e waylude dande mum ina artan en e ɗen caɗele kadi foof ma ganda hol degré tulmeki ndiyam ma départ ki sa andi ɗum mbawa tumnade hen pour andude hol procédé mbaɗa wadde pour lawde ndiyam ɗam tawi kadi a waɗi ganduɗa hoorema planification moƴƴani tan ko hayso tawi ay hande e ñalawma hande o aɗana yarna yimɓe ndiyam ça veut dire que dans 2-3 ans aussi so sohla ndiyam ka ɓeydima nokku maɗa lawƴano ndiyam ɗo so capacité o yettaki ɗon tan ça veut dire ma yimɓe ɗen jogoɗen caɗele ɗum donc ko fannu d' abord ko fate ganduɗa hoorema capacité de traitement usine ndiyam ɗam fannu goɗɗe no woodi kadi ndiyam en fo en teski so ndungu ari tan hankkadi kurjo ɓuurata hewde saabu nden on saaha ndiyameji foof jillodirtu ummo e calɗi ummo e banggueji foof kalko fotti lawa tan soggoto nawa donc oɗon saaha kadi ɓuurata mettude lawƴude so ɗum ɗon tawti ɗum tan firti kadi so tawi aɗa joguino ganduɗa hoore en probléme en déficit déjà so tawi an nde aɗa jogui déjà ko yimɓe ko sohlo ndiyam ko hay ɗum ene manque so tawi probléme ndungo kadi tawri ɗum hen hay ko mbaɗanɗa ñalawma hanki avant ndungo a wawa wadde ɗum ha faami e saaha ndungo ça veut dire ɗum ɗon tan toujours an joni hay ko mbaɗanɗa ga e nder 100% ma ustina hedeke 20% a faami e nder production ma firti ɗum ɗon kadi ɓeyda ton ko a faami ko lollude yimɓe ɗum ɗon kadi ko fanno goɗɗo ganduɗa ko yimɓe poti teskade so ndungu ari ɗum ɗon ene wawi nadde e ɗeɗon caɗele fanniyankoɓe ndiyam hewɓe tengtini ko yebare duumide fodde duuɓi kewɗi saabi ndeɗo ngakkere ndiyam ko wona ɗum ko kadi machine fof komo jiiɗa alay saago en namdi l' entretien et maintenance ɗum joni mbeɗen jogui tan e kala saaha e nder hitande waɗa hen laabi ɗiɗi walla lawol gotol walla ɗum holno wayi ɗum kadi tan a faami la fréquence bien définie walla saaha mo porɗa tan wadde maintenance makko ene fixe en wawi wonde kala jamguel liggortegel hen walla kala appareil mo mbiyenni liggorteɗe hen e watta tan a faami fréquence mo bien définie ne foti waɗede entretien ne foti lawƴede ne foti wahlirede walla foti fiɗɗede pour kadi o wawa jogade kattana waɗa faami hokkude ndiyam ko heewi e yori tan ko mbiyen filtration jogo joni so tawi a joguima a faami en filtre to ko filtre tami to koy kene tami ni ene mbiyata tami tan cettiɗo ene waɗe filtration on joni filtration so tawi on nana ndiyam ko juuri omo nana te mbiɗen ko ndiyam maayo saaha ardata a faami koye tijjitere donc ɗum ɗon noon so tawi au fur et à mesure aɗa hutoro ɗum ma on ko colle makko mbiya ɗum colmatage o e tami o sukkata e ça veut dire noon ko tawi ko sukkata ko o waɗi saaha fof omo namdi entretien caggal ɗeɗo caɗele garde ngakkere ndiyam hoorejo Mauritanie Mouhamed Cheikh Ghazouani itti gardinoɗo nokkure to petinde ndiyam e leydi ndi goɗɗo lomtina ɗon e saaha batu jagorde konngol koto cahiɗo o wino en ndiyam ko gurdam so ndiyam ala gurdam wodata. Oumar El Hadji Thiam, Nouakchott, RFI. en jettimo kanko Oumar El Hadji Thiam nultodiraɗo men toon to Nouakchott. tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde ko ɗo kaɗeten e ɗiɗo kabruji en jetti Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rasoul kanko wonani en toon to karallagal to kono en jetti en jarni dendagal heeɗiɓe RFI fulfulde jam ko neni
jam yo len jam ko nyage me jam ko ne di jam yo